acca nan ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeewoɓe ayaw habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala e saaha ɗo e Piindi TV en calmini hilfaɓe diine hilfaɓe aada toɓe goni e noɓe goniri ɓe calminaɓe juurama en calmini Touba Tivaouane Ndiassane Layen Madina Baye ha Madina Gounass kala to kilifa diine wawi wonde e nder Fouta ene didore ɓe calminaɓe juurama beltanama ha woni gonga en garti wadde émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaala ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jabbe e hoto yewni on paami émission wayri arde ko yafnade no fewi no fewi no fewi wadde saaha ceerno o wasa jogade temps wadde saaha kadi almudo o wasa jogade temps kono harta hakkillaji amen foof nane mon ne wonno min jiiya appel aji ɗi e message uji ɗi kala ni namno to Ganndal Thierno Mody Aidara woni arte hande noon hay so tawi hande ɓandu ndu welani kono ala probléme men poursu ɗum tan wona kono haade nden salminde kadi dawoɓe ɗo e galle he ya guila dow tan ha less kamɓe fof ɓe calminama kono kadi kala mbaɗowo commentaire e Piindi TV kala mbaɗowo eme émission ji onon foof on calminama e kuuɓal kono haade mo wonɗoyde mi totta ceernam ceerno Mody Aidara tanum nelade ha ceerno actualité ceerno Beuz ceerno Jiɗaɗo ceerno Ganndal sehil sukaɓe sehil mawɓe ha mo ganduɗa so ari tan yimɓe foof belto par ce que ko heewi ni waɗa so haalani hen tan leñol ngol wertotako waɗa ceerno men ceerno Mody Aidara eyyi kali non mantirta ni no weeli way ñande wonde sa haali a wiyat machallah ceerno min mi hawtatamo mo noon ala sirani kali ala non ala tawi ay noon tawi ko noon tan joni sumoɗo haala mi wiya ceerno Mody nanɗon mi wasma montude ko woni kali neɗɗo hay ɓiye gom sa daari ɓiye ha ɓooyi a wiyat machallah wona no wino ɗemgal ala ko wawima way wiyat wona ɗemgal ma kali min ɗemgal ma tan wawno ɗum wadde belende wona ɗon jareɗen min nani o wayri hebde addi mi yewninoma noon mi yewninoma no fewi trop ceerno duwanum noon ɗe balle ɓandam ɗum jaɓani ceerno eyyi yo Allah rokku jaam kalid yo Allah rokku jaam te kalid yahat dibiteri kalid ñamat tew aɗa siŋe mbahal tan cikka kalid cellal ma weeɓata wala kalis saha foof kalid hay sinno ko temennayyi jaaha juuɗa temennayyi tew ñaama daña cellal kalis ma weeɓata eyyi caggal nde salminen ɓiɓɓe fulɓe foof en calmini kala ndaaro Piindi TV en calmini sehil men guiɗo men ceerno men Sérif Matar Ba en calmini sponsor men officiel kala ndaaro Ganndal Thierno Mody Thierno Mody Aidara tanum nela salminimama juurimama en calmini technicien uji kadi eyyo noon ɗon en beltanimama no fewi no fewi kono kadi ceerno en calmini Piindi TV e kala dawoɗo e nder Piindi TV Piindi TV kam ko télé ma eyyi Kalid Piindi TV kam ko yettere Allah an noon Kalid ay neɗɗo ɓuuri bonde e neɗɗo joɗɗa e lekki aɗa feƴƴa cetal ngal ɗum moƴƴani hol baɗɗo noon an no mbaɗirmi noon aɗa ko tawi mbimami noon dak Kalid Piindi waɗama ɗo pirate yimɓe fo aduna fof waɗi hen vidéo hay sinon wuuji mbaɗi hen vidéo an mi yiyani vidéo ma wigo ɗiɗi mbiɗa aɗa yaaha Moussa tan Kalid mbiya aɗa doga min wajima ha joɗɗa anani ɗo min mboɗo yaha kadi noon yaade Kalid joni an jaaha gona chômage bon ɓurannoma aɗa ara ɗo wonde Piindi waɗa pirade nde Piindi arti hande émission normalement Kalid toon ponnoɗa ɗum uddidde neɗɗo no yejjita a fota ɗum yejjide Kalid neɗɗo to maaro ma ninat hoto yejjitat ɗo maaro ma ninat Piindi waɗanomo pirade eyyi en goyi koɗo meeɗa wiide komi jawowo noon woto rendinami an min nangguma Kalid an so wonano min taw yettoyima taw yeehi to TV taw yeehi ɓooyi ko min tan waaji mbimami joɗɗa ndahan nani waajugol piratage no muusi noon ceerno o arti noon alhamdoulillahi rabbil alamin yettere Allah wiyata kullu ajjirle mun kullu ajji mun anani yettere Allah Piindi TV arti ɓe tinanoɓe yoɓe gandu Piindi TV arti te arti koye doole noon te joni minen eɗen ndi seynu ɗiɗi joguiɗen yatan Piindi production e Piindi TV machallah fawɗum hen Allah sino bonna sino fewno wayno comme no bonnowo ni tan fewno ha feewa wawi aussi kadi neɗɗo liggey tan woni gonga Kalid ay liggey niilata neɗɗo kala ko meɗɗa liggade hot jaggu niilani aussi kadi mbasa wadde découragé quoi ala découragé kay moƴƴani Kalid walla kadi gona e galle Moussa tan doga moƴƴani gona e dewgal Moussa doga ɗum moƴƴani Kalid gonɗa e malade no ɓeyɗo tamput doga ɗum fof moƴƴani eɗen mallaɗe ala mi haala gonga tan Kalid neɗɗo jogo tan jooɗo mina gonɗa e malade ganduɗa woɗo malade to fayi ɗo moƴƴani tan mbiya jilɗen oto nawden mo Fouta te aɗa wawnomo jaggude
so maayi daña wune so selli daña wune kaali ko da tawi ko debbo dowata ko ɗum ɗo hessiɗitinade hesnade ay le binne badde sappo sa daña ɗum mi ɗum kaalit debbo wonde gorko fuɗɗo ɗojude no waɗa mata yaha gorko tampa wiya rokkam danam taw ana rafano ɗum ɗen mette wonno wawma war ceeɗo aɗa dilini rafo eyyi wallahi haali yettere Allah gonda e malade Moussa tan mbiya yo rokkam danam an ko miijoɗa miijaki ono wawi sellude an miijoɗa tan ko hesnude wallahi ndeysan o mi waɗo jooɗa mbaɗa hesno ɗum wandi mi ñaago dande guilo joni ñaagoɗa dande o sella ay kaali e waaɓe noon celli Allah udditat ɓe ar suka kaaliɗo aɗa wonde neɗɗo no liggo natta liggade jooɗo muña nda gila mbo liggo onon gonduno kono weeɓa noon ceerno aɗa gonda e joom galle ma kadi sellani ceerno est ce que wona kadi manam gorko ɓuuri wawde muñande debbo mum suurafama ka debbo sa ƴeewi a yiyat hande jeeya debbo ma sellani gonɗa en aɗa yikkita aɗa loota aɗa nawa tarode hambiya oɗo gorko ndesan tampe debbo kono suuwa tawi ko rewɓe ɓe ɓuuri hen hewde tan ko rokkam danam kaalid ay gorko hande won worɓe ɓe gandanɗa koɓe jam fotoɓe wawi wonɓe ɓe gandanɗa hay so muusi ɓe gonnatema hay sa rafama ɓe ɓettoma takkade wawi won rewɓe gandanɗa keɗi ɓe ñamfotako wawi won rewɓe gandanɗa kaalid ɓe ɓuuri bonde Allah hata wonde AVC ay soɓe ñaguimama dande a salim ɓe pawete koye bourwet soɓe birtiɓe tonka yew tan joom galle ma birtoɗa tonka goppa ñallo woyde tan moƴani gonda e AVC gonda e AVC jawata serde ay sa ñakima dano serde ñalla joɗa tan e pousse garde debbo wirtima toon tonka sola la ceer Mody hattañi yo Allah ɓeydu jaam kalidi yo Allah ɓeydu jaam yo Allah waɗan men jaam yo Allah ɓeydu jaam yo Allah rokku men cellal wallahi kalidi mi yewnide min yewno Ganndal ni wawi waade noon ni wawi waade ceerno rafumo fof digini yo Allah rokku zéro stress a ɗum woni émission Ganndal ceerno Mody zéro stress ko min beela min kalanto ceerno wono yinno noon kalane ko fate banggue politique par ce que aɗa andi ko wirti ɗo ko ni heewi kono en jubbat hen seeɗa tan élection waɗi fate banggue élection député ji ɓe mbi manam bon APR walla coalition Benno Bokk Yakar gagné 82 député ko heddi ko woɓɓe ɓe picci kono sa ƴeewi eko yawti ko elle Benno Bokk Yakar koko pertidal e député ji holko mbiyata élection o dal en monde général eyyi Kalid élection yawte dow jaam caggal yawte dow jaam alhamdoulillahi rabbil alamin min won kostamo manmi min de ma part personnel sa ƴeewi sénégalais ji kala mo uddiɗa e ɓerde makko Macky Sall nen hen te ceerno aɗa jafoɗa o est ce que aɗani kadi sénégalais ji hewɓe gotani waɓe nan ɓe foof gotani hay min de kam mi votani a faami aɗan ko haɗanma vote an a añani Macky Sall tawi yiiɗa votande goɗɗo woto suñu faami jooɗiɓe ɓe gotani ɓe kartal mabɓe ko Macky jeeyi kono wonko tawi ɓe gotanani Macky voilà a faami Kalid ay sawdiɓe Macky ɓe yoɓe liggo ɓe gussa cahan ɓe gussa fijirde woni ministre uji ministre uji PCA je goɗɗum gussa bonnere kalis o surtout wallahi ceerno haali go ceerno min mboɗo yiiɗo mo ganduɗa mi yiiɗa haalde inde nde wona hay ministre ko député tan kono sa ƴeewi galleji ɗi o jogui e auto ji ɗi hay ɓiɓɓe makko tan auto ji ɗi jogui hay awluɓe manam yimoɓe ɓe tan auto ji ɓe nognata ɗi manam ceerno kadi manam en belani enen en belani haɓanade ko on noon ranking yahata yimɓe ndam min kaaliɗo mi yidata Macky Sall annana kaari nan fijira ɗo 94 milliards ɓe nan fijira ɗo 100 naggam milliards galle kaari sa yi auto ji capantati auto noon capantati auto nen toon hay mbindanma ko auto nawata tek fof no lamma ko kalis leydi won ministre goto mi haalta inde makko on mi nani Macky Sall wimo an ko tawi ala galle Dakar o wi salaire mo joɓetemi o sam rokkiri hen mi itti hen courant wujam e essence am mi wawa rendinde mi sooda galle Dakar haali go par salaire ministre kam so tawi tan ko kay salaire ma net kadda ay saɗa daña galle ko galle goto galle goto nanta Kalid a faami ay Kalid ko ɗum ɗon metti sénégalais naaɓe way wona ande Macky Sall
manam ɓe jiiya wonɓe e laamu ɓe eɓe nemo sukaɓe mabɓe ni nemo an baadolo tan gonaɗo hay ko ñamɗa ala gonon e stress hande maaro ɓeyde janggo duulin ɓeyde ɓawa janggo nanga to min kaali ɓuuri kam muusde ɓeyde gongol foof ko fari ɗum mbiyata kay ko soble joni soble kilo 1000 francs kaalid min mbaɗa wawi woppude yaasa ala probléme way kaalid mbaɗa wonde amour domada ɗum tahi muusi kam min farine kam ɓuuri kam muusi makki sino usto yo idoro farine yo adoro farine a faami yo nodduɓe réunion kaalidu hay so pijira kaalis o yoɓe mbaɗɗum nder sutura e kono ceerno noon kaalis suuɗota kaalis suuɗta kaalis heewi doole kaalis so heewe ma tan yalta e ma a faami te kaalis no ɓeyde cuusal te kamɓe ceerno jafoɗa woni leader uji surtout wonɓe Fouta ɓe a heɓata hen hay goto holon keɓata kala mbadda hen message holon keɓata jabota kala mo nodduɗa jabota kala mo jaaɗa galle mum a yiyata te kamɓe ɓe mbaɗira ɗo pour enen ceerno te hon ñawgo Allah oto makko waɗa droite dama galle makko leader uji kala mbo oto mum waɗi droite dama galle ma tawat ko janaysi kala garɗo galle ma tawat ari ko duwana tawat ko sankare addimo toon way wona haydara ay kaalid yoɓe tinno e sénégalais ji ay neɗɗo hunde so yimɓe mbaɗima ɗum woppu haqqille yimɓe ɓe te tawi ko makki en personne kam ligguima wona kan haalde par ce que hay caggal leydi naaɓe ñannen tan Cameroun naaɓe ɓe neli ɗo ko délégation pour ɓe ƴeewa holno yimɓe makki holno fewnirta tali karo makki holno pour kamɓe ɓe ñammo ɗum ɓe nawa Cameroun makki kam en personne nani liggo président uji tati birtiɗo ɗi holon waɗi ko makki waɗi ko ala vraiment o liggima tawi haalde gon kam o liggima holon waɗi ko makki waɗi ko pont woni foti makki waɗi ɗo machallah ndetete Ablaye Wade ummotoɗo pont Sénégal 92 o wonnoɗo o tan wonnoɗo saɗa yahanno hôpital 6 heures du matin gummoɗɗa 14 heures ɓennata pont wallahi way ɗum ɗon foof joni makki ñawdi ɗum hande won leyɗele gandanɗa ndiyam enen année 2005 ko école aji janoɗen galleji men fof waɗi ndiyam minen gallamen ɗum noon makki itti ɗum joni kam sinistere wayri wadde gila makki laami nden hay kan sapeur ƴette toon te ɗum wayri joni te yimɓe goppani hen hakkille taw ko liggey makki liggima défaut makki ko hunde woni entourage makko bonnoɓe kaalis o te wiyoɓe manam affaire o ko ɓeydi duulin ni ɓeydi farine ni ɓeydi foof ni ɓeydi ɗum ɗon ko mondial pour yimɓeɓe paama ɗum hande hay sa yi sous région Gambie Mauritanie Mali Niger en ko Burkina Faso ko taari men ko takki men ko kilo sukara walla kilo maaro ko jarata toon ko ɓuuri seerde bon ko jarata Sénégal hay France ko nano woye saka enen hay wadde entretien auto ma joni ko ɓeydi manam gila guerre o waɗi aduna o way noon pour yimɓe paama wona Sénégal tan affaire o ɓeydi ko foof yooɓe ñaa nder internet ɓe mbaɗa tappe ɓe ƴeewa gure takkiɗe men de ko jarata toon e Sénégal par rapport au Sénégal eyyi aɗa andi ko fof ɓeydi way kaalid miijon hande min mi jooɗo min mi ala haydara an gona e état maaro ɓeyɗo min mi sooda kilo maaro mom saɗa kam an aɗa jippino conteneur uji maaro a faami neɗɗo haysa dañi bon waɗɗum e nder sutura kaalido Allah yit sutura Allah ko jiɗɗo sutura ha waɗi jamma a faami te entourage makki o wonwonɓe boy Sonko ceerno wona an yewtere wela tan ceerno kaalid kam gonduɗo e preuve ujam wona joni kala politicien jalto fof wiya no jogui preuve mbo jogui preuve ujam wonɓe Macky Sall nder APR nene koye Sonkoɓe gondi nda kaalid wonko haalete paale haɗa ɓe yaltude réunion Sonko yalta waɗa conférence de presse ɗum kadi ne hawnide ko yaltinta ɗum kaalid te secret d'état no woɗi taw secret d'état no woɗi anani joni yimɓe hewɓe nen ɗo kaalid kam koko ittu ndimagu mabɓe kaalis kam koko itti ndimagu zéro ceerno kaalis noon jogui aduna o way kaalidu ndimagu woni foof kaalidu ndimagu haysa maayi a nawrat ɗum de ko gonga kam ɗon ɗo mais gayniren tan banggue politique o a sikkani ceerno kadi kala quoi qu'on puisse dire Ousmane Sonko nani ara seeɗa e dow Macky Sall kaalid sen kaldi gonga tan par rapport e duuɓi jawtuɗi e joni élection o e jawtuɗo ha joni tan elle waajo nani ɓeyɗo baɗade ko laaɓi kalantumani ɗo kalanmami ɗum wona gandal koye actualité pawmi ɗum Macky mimami ko mimi ɗo ko so régli ɗum bonnere kalis o so régli ɗum ganda Macky Sall Sonko haɗanimo ɗo ay ɗum wona combat dal wona combat manam heɓɓe dal koko tikkanimo tan e systéme o ɗum tawi heɓɓe mom ni gotane a Sonko way hakkude Macky Sonko kay ko wayni bombardier yawudial
wona combat manam yimɓe ɓe tikkanimo systéme o quoi ɓe tikkan makital systéme o te kala mo kalɗa haala tan ko affaire 94 milliards 64 milliards nangam sangam kaaliru maki combien de jeunes waɗɗo financé DER etc te sans remboursable wono ganduɗa ƴetti nde ñaama min ñanden tan wonko neɗɗo an kaali so état tottimo 3 millions kaali 3 millions ko départ mais wonmo ganduɗa koɓe soɗɓe hen leecce ɓe ndesi hen debbo jooɗi ɗum noon holɗum nafat eɗen jurmini mbeɗani wallude way makki waɗi foof way yo tinno e entourage makko yoɓe gustu bonnere kalis o ɓen potimo wallude wallahi ɓen soɓe mballi makki 80 mandat o dañat ɗum ɓe mbaɗe feere ɓe keɓo noon soɓe noddama yoɓe noddoto dañ jenes sa dañi jenes de joni keɓaɓe non sakkene ceerno Mody Aidara taɗum nelaɗo ha ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ceerno ha joni en jaltata actualité aɗa andi ko fate banggue hôpital Aristide Le Dantec hôpital ɓoyɗo hôpital mo ganduɗa hôpital mo gowɗa ɗeɗo balɗe ko foti uddede manam fuuse fewndite banggue goto ɓe mbi ko yeeya ko heddi ko watte hôpital mais ne addi caɗele ha kewi par ce que hewɓe noon toon lelino cella guilay waɗannoɓe dialyse en joguinoɓe probléme cancer en ɓe ganduɗa kamɓe balɗe ɗiɗi balɗe tati foof jaaha casoya ƴiƴam ma garta médecin uji ɗi ganduɗa hande eɓe jogori yaade ko wiyete chômage technique ko hande ceerno ndeɗo tampere ɓe poye hôpital Dalal Jaamu ɓe ƴeewe clinique aji to foti yaade est ce que kadi ñawɗo ne wawi waɗede arga yaato fatuto ko mbiyata e guddugol hôpital Aristide Le Dantec eyyi ñawɗo kam wawa ɗum e te kadi won ummotoɓe ha Fouta ni gara rendez-vous hôpital Dantec gueɗe ɗiɗi kalanmi hen hôpital e hoore mum koko ɓooyi eyyi fusde ɗum yonti yawti bon a faami nda hôpital mo leltoɗa an aɗa wonde e ref dalno saami dow ma ɗum kam yonti yo fewde no hoɓɓito no ara ɗum yonti yo fewde way kaali galle haɗema fusde hoɓɓe e galle nawɓe e galle ha para haade ɓe fusde yoɓe malatuji ɓe ponnoɓe nawde hôpital uji ha para ha hôpital o waɗa vide wallahi te dafaɗo wawa waɗe jaɓe ɓe calcula duuɓi ɗum foti ma heede médecin uji joɓe ɗum ɓe jooɗo fotɓe jooɗaɓe nda kaaliɗo médecin wawa yoɓede ala neɗɗo wawi yobde médecin de wallahi ndeysan ɗum tawi hotoɓe nawɓe chômage wawi Dantec kam pour fuuse fewde ko lawol te par ce que hôpital ɓooyi sa yeehi hôpital ndeysan Dantec mi mawni manam pavillon ga manam on ɗon envi madanda hôpital Dantec oɗo ko déggol tanum déggol waɗɗum immigré mamum déggol aɗon ɗum ɓooyi hôpital Dantec sa naati sa yi bâtiment o ta rah paɗe ko paɗe rahira aɗan ɗum ɓooyi kaalit waɗa attaw ande rahatede koko ɓooyi a faami kono mairie antirde toon ceerno tan ina antir ala comme namni tan manam mbeta mairie nawel hôpital Dantec mbaɗa andi kam manam a mairie toon yaade ƴeewode mo sellani e ko way noon mais an ɓes mairie toon antirede ha mbaɗaɗa opéré e kadi holno jiiruɗa toon nde gantirɗa toon nde ya opéré kaalid ya opéré kono namnan tan joni aɗa jambita ɗo ñaw ham mbattuma wiide kaalid ñamat tew kaalid min ɓuurma sellude foof mi meeɗa antirde mi duwaki ɗum Allah kaalid ho duwnomi antirde meeɗa antirde hôpital Dantec meeɗa antirde hôpital Dantec kono namnan tan neɗɗo gantirnomi toon nenam gantirnomi toon way min meeɗa antirde hôpital Dantec yo Allah heedama e hôpital Dantec eyyi ceerno men ceerno Mody Aidara ɗo ko wulima ceerno Sérif Moukhtar ceerno mawo nannoɗa mo komo tan 1 minute oɗo soufflé ceerno calminen sehil men ha ceerno Sérif Moukhtar Ba gonɗo hannde toon to France somi jumana en calminimo no fewi calminoren kadi sehil makko mo wondi toon ceerno hamme li ceerno hamme li en calminimo no fewi ceerno Ibnu Oumar en ceerno ɗeybo en e jaatigueɓe men Mamadou en Alsane en kala tan Madina Gounass naajo ƴeeɓo émission eɗen calminoma eɗen ñaagui kadi duwaw no fewi en juurima kadi ceerno Ahmed Tidiane Ba kono ceerno mi salmina kadi sehil men Doro Thiongane oɗo mbiya Doro Hawli Thiongane toon to France almuɗum ko addi hen kadi hawli o awli won yummo o yonnata calmini ceerno men ceerno Amadou Louti Ba sponsor men ndeysan ɓeɓale ɓanndu welani yo Allah rokkumo jaam kanko e ceerno see hen fof ceerno Amadou Louti salminama no fewi Ibrahima Barka Ba en calminimo kono kadi en calmini togoram Kalidou Thiam toon to États-Unis Eva Ndiaye toon to France wono arti a tini holon Eva Ndiaye mitina ɓaari omon selli baari omon toon ñaama kalis mo so hooti nden tenen mi ɗo so hooti nden o nodda ko pourtant mi arino kono dejo tan
ɗon ɗo en calmini bébé Aïssa toon to Philadelphie kono mama yumma Aïcha Ba en calmini mo no feewi mama yumma Aïssa en calmini kadi Aïssata en calmini e noon nen lelɗo en calminimo no feewi nen lelɗo toon to France en calminimo kono kadi mi salmini Rogi Thioune debbo mum Sinthiou Mogo kono omon toon to Amérique kanko e joom galle makko kamɓe fof en calminiɓe ceerno aɗan émission o kam il faut tan wooda saaha kadi aɗa salmina yeewoɓeɓe par ce que kadi ko hen jeeya hande kam aɗa faama tan ɓandu ndu welani en porsat tan kono ceerno wonko jinnomi kadi kaalen tan rapidement woni ko faati e banggue diine hono maggal Touba maggal Cheikh Ahmadoul Bamba Khadimal Moustapha ballak maram Aïssa Sadio mom jaaro bo so mi ci Porokhane e bete mom heb addi mourid seeɗa eɗen gandi 18 safar fuɗɗima sen mbi 18 safar noon ganden ɗo ha maggal ñande foof tan ko defde ñamele ha e jarameji yimɓe ñaama ne jara ne jippina kamilu ñanga hasidaji o par ce que Cheikh Ahmadoul Bamba Khadimal Moustapha kanko wino so 18 safar arti yo yimɓeɓe ngar jettiramo Allah e ndefu gila tan gila ngelowo haade fowndu kala ko neɗɗo dañ yo hirsu maggal o noon kola 15 inchallahu rabbi enen Piindi TV e caaɗen fof ken yahowo e maggal inchallah kono ceerno ko mbiyata tan e on ɗon neɗɗo biyeteɗo Serigne Touba en personne eyi Khalid ay ligganade Allah tan woni gonga wallahi ndeysan Allah sa ligganima ɗum ɓuuɓri o yomma jamma Issa naati Touba ceerno cikatawa Dakar gonɗa elle pari Touba machallah juma Touba o no famdi juma mo jiyata baɗɗo surtout Afrique bo Afrique fof masalikul jinano kam haalaka Allah rokkimo ɗum toon kam waɗan somi yeehi to mo wujji oruji se ko manam ko liggoniɗo Allah Khalid ay ligganade Allah ko baltense tan e mir sa fi tan artate ma gurnam ma artate ma hay sa maayi hay tanira ma nguure barke ɗen ɗon Khalid Sëñ Touba ko wanni ko diine l'islam weeɓani anani bamma wawa ɗum ko muñi ko babam wawa ɗum Kalidou nannaɗo e boulangerie iteɗa Touba naweɗa Gabon duuɓi jeeɗiɗi a yiyani ɓesguma aɗa halke dañande foof aɗa yiiɗa wareede yimmene ɗoki te Kalidou armi haalama hunde e Gabon makko ka anda Gabon makko tubakoɓe no tottannomo kaalis way Allah e makko ande tubakoɓe no mbayi wonde heefereɓe o ñamata kalis o so totama kalis to weddoto kalis o hande trésor Gabon ko toon woni ay dokke Allah Sëñ Touba Allah koko rokki ɗum min noon ɓuuri kam welde Sëñ Touba ko woni ko haalpulaar gollere naajo mbaɗanni kam il faut tan potta toon ala gollere o jeeya yumma koye gollere naajo ɗum ka heggoto weddani ko haalpulaar ɗum kam min jaabi Amadou Bakay ko haalpulaar ko haalpulaar yen tinno e koye men ganda enen Allah koko jingani men enen leñol pulaar teɓe ganda maggal wona murit tan jeeyi ɗum walla jolfo maggal enen fof jeeyi ɗum enen fulɓe goni pee walla enen haalpulaar Fouta ne foti wadde safaruji waɗa safar wallahi pullo fo hirta ngaari wallahi mbaɗen safar waɗa célébéré hollira ɗum ɗo ko victoire pullo wallahi no yoodi quoi hoto goppiɗen ɗum e woɓɓe hande ko fuɗɗi Wourossogui tan ha Bakel kala to birtida tan hande safaruji mbaɗa ga café Touba ɓe mbaɗa nayyi ɓe mbaɗa bey somi mbi ko keɓe mbiya ɓe mbaɗa kamɓene safar ɗum ne weeli ɓe mbaɗa safar tan adda jaam e wuuro te ko gollere naajo ay jibinɗo oɗo Mam Diarra Bousso jibinɗo Mam Diarra Bousso e jibinɗo tanam Kadiat Fofana Allahu akbar kamɓe jiiɗi baba goto Kadiat Fofana tane eyyi jibinɗo ɗum e jibinɗo Mam Diarra Bousso jiiɗi babiraɗo goto kali matanda min sanani demo ko tokaram tan ceerno tinno jewde ko jiɗɗa wi la ilaha illallah min somi yehi to mi ƴettata hadde ñande jami Touba mi ƴetta haddaya wona jiiɗa Serigne Touba kadi wona kan haalte way ko sam wona kan haalte mbaɗa andi ko noon poɗonnoɗa guinanaɗo ko fof mbaɗa andi haala ka wonto fayi eyyi ko victoire diine l'islam noon kaali ko ñalawma diine l'islam a faami ayi hunde noon so waɗi a tawa toon bonnoɓe tawa fewnoɓe hay Touba sa yeehi wonɓe ganduɗa nen ciŋi tan e kamil alquran surtout isbutari haji eɓe juula eɓe koora aɗan min gañan min mbiya Touba général ɓe moƴƴani ɗum min mi yiɗa ɗum neɗɗo kala to jaaɗa no waɗi moƴƴuɓe no waɗi bon ay makka wonɓe to ɓe ganduɗa ɓe jaɓani nela wonɓe ganduɗa ko loho junggo e poos nayiɓe makka poos satannayiɓe makka ko noon
kala to waɗi to moƴƴi eyi neɗɗo noon saɗa ƴeewa goɗɗo saɗa ƴeewa hunde ƴeewa moƴƴere nde ho ƴeewa bonande wallahi ay min so hande so tuuba wiyama hakkilam yahat koye isbutari haji eyyi surtout subaka law subaka law ɓe juuli ɓe jippina kaami ɓe puɗɗo hasidaji Serigne Touba ɓe puɗɗo hasidaji te haalanma hunde e hasidaji Serigne Touba ɗi kala hasida Serigne Touba mo jiiɗa o haalata hen tan ko nelaɗo kanko ala hay manam a meeɗa nande Serigne Touba yimi goɗɗo mo wona nelaɗo Hadim Rasul bindan nelaɗo o wi min woni bindan nelaɗo wallahi kanko kanko hitande lebbi jeegom ɗi o windat e nelaɗo omo yetta ɗum omo bakka ɗum lebbi jeegom goɗɗi ɗi kadi omo mawnina nelaɗo manam kanko gueɗe makko foof nelaɗo suka makko foof koye nelaɗo joof nelaɗo jaaɗo haawi an jaaha ha mbiya min woni bindan Thierno Mody gasi wallahi Khadimul Mustafa non dewwi min woni bindan nelaɗo gasi haala gasi wallahi nanɗona kala bawɗo yo yaa maggal Touba mbiɗa Thierno Mody kam mbaɗa andi ndeysan ale fall ki woni utol min ki rek addi e ñude nanɗona Thierno mboɗo yinno kadi kalane hunde phénomène mo ganduɗa ɗeɓal ne nani waɗa débat e réseaux sociaux ji ɓuri ko mbiyata ko mariage intérêt so joni a yiyat mariage mo ganduɗa kaari rokkimo ko 10 millions kaari rokkimo ko iPhone 13 kaari rokkimo ko 5 millions kaari rokkimo ko 2 voitures est ce que ɗin ɗon image uji ɗi jiiyeten est ce que yata ha bonna dewle ɗe hande waɓe no kaali ɗon hay so jiiɗi resde e rewɓe yoɓɓe ɓe donc te kadi kalna yimɓeɓe mariage intérêt wona lawol voilà kaali hay neɗɗo so gandal ma woɗɗani e diine so gandal ma woɗɗani e diine ustu gandal ma ala ceerno ala o sees mariage intérêt kay moƴƴani neɗɗo saɗa naata hunde naata hen saabi Allah kalid mariage intérêt harmani heɗo kalantumami ɗo ko diine wi ko an sa wiyama bom kalid noon resa debbo ko diine wima ƴeew joguiɗo diine sa yiya taw wona diine ƴeew jooɗo so wona jooɗo ƴeew joom kalis so wona joom kalis ƴeew sarani noon joom gandal en tan jeeɓanma gandal kalami ɗo ko kalami ɗo ko koye lawol pawmi ɗum hay nelaɗo resi dewgal intérêt ko tawi o resi yummen oɗo yummen aysa on noon koko hewno jawdi on ɓurno hewde jawdi e makkanaɓe jawi nelaɗo no mbiya o ko wala kan ala haydara Allah wurtibo e on ɗon ƴetti jawdi makko foof totti nelaɗo wi caggal nde ndesɗa kam jawɗam min foof an jeeyi ɗumde weeɓani joni ala weeɓani kam way kalid dewgal intérêt kam min mi harminta ɗum te harmani kono ceerno oɗo discours sa waɗi ɗum e jeune uji ɗi koɓe mbiyata est ce que kadi ɓe mbiyata minen pour rester kadi yoɓe liggo manda sa fami yoɓe liggo kalid neɗɗo sa ligguima tan ma dañ debbo kono ceerno won liggotoɓe te dañani te kadi ceerno boyiɗi joni machallah so sukaɓe rewɓe fulɓe ɓe kalid surtout arɓe ɗo ɓe jangga ɓe étudiant ji ɗi joni machallah e joni kalid ƴeew joni an a wiyat joni jiiya suka debbo machallah jonta Allah fewno ɗum haw feewa ara naata e kaali wiya ko dewgal saaɓe Allah kaali ɗo halkambo ha wayni tappalaba kaali ɗum wona lawol manam debbo foti ko toppitede toppitede kalis toppitto debbo to kalis toppitto debbo oɗo kaalid debbo sa jogaki a wawa ɗum jogade kaalid yo ay dewgal saaɓe Allah no moƴƴi de way dewgal saaɓe Allah no lepta anani aɗa muña nan neɗɗo kam minimum sa yi ha res waw ñammin way wonɓe ganduɗa hay ñamminde mbawa ɓesnude tan jibinde tan hay guertode pondeuse kamɓe ɓuuri wadde garaw kala ɓurɗo wasde ligguey ɓurma wadde ɓesnude ɓesnude aɗa nawa galle tani mo galle hande carita ɓe mbattoyaɓe almuɓe ɓe dokkiroyaɗo foof te kaali ƴew ay mo dawata ay debbo kala debbo joguiɗo gorko mo dawata wimo ummo daw gorko mo dawata moƴƴani galle on rokkatama temps a dañta temps holɗum kalid won ganduɗa haaltake e télé non mi famani manam jogoɗa gorko mo ganduɗa o ala ligguey nin jodi tan e galle on a dañta temps kalid ñande birtiɗa ɗum aɗa lotoɗo foof wima bisimilla armi yima ayi manam gorko sinno ko dawannoɗo debbo taw gorko jamma ha jamma artat ɓe gonɗo jamma ha gorko tawde dawani nene feccannaki kala nde debbo wirtima tan wirti walla haddi sanɓeɗe yeyrode wiyamo hafsa mi yima walla hawwa mi yima hakkille makko wona e makko ɗum wona lawol kali debbo toppitte ay debbo toppitte ɗum tahi dewgal intérêt min mi wawa wiide dewgal intérêt moƴƴani anani neɗɗo saɗa naata cemorɗoma
bon walla mo gandanɗa oɗon mbawi wondude eyyi ɗon en gartat ɗon catuwalo wi kam temps o gasi kono ceerno rapidement tan il faut kala kadi e maydeji kewɗi ɗi joni hay ƴeewat estati tan jiiya kaari maayi sa ƴewtinima kala joguiɗo téléphone mum estati ji mum a wawa joɗade balɗe ɗiɗi te a yiyani e nder estati heɓe mbima rippu kaari te mayoɓe ko sukaɓe tokosɓe ceerno est ce que a ƴewtinima on phénoméne ceerno eyyi Kalidou ayi sukaɓe yooɓe nutto e Allah ɓe ganda cukalel no maaya Kalidou ay sukaɓe ɓe mbaɗa hakkille mabɓe tan mawɗo tan maayat ɗum tawi Allah waɗi attaque sukaɓe joni cukalel yo juulat suka yo juulat debbo yo moftu yo suut terɗe makko Kalidou an te ƴewde souvent ko rewɓe tan mayade ala ceerno hay worɓe ni ma way rewɓe so gorko goto maayi rewɓe jewe maayi Kalidou goppa ɓanduma tan boowat seyɗaneje fof no naata e ɓanduma ceerno est ce que kadi a ƴewtinima estati hande aɗa wawi finde ɓe mbima caatu walo rip jankode pira mbima ceerno Mody wono gonnoɗo Piindi TV mbaɗannoɗo émission o te imagine cowa ceerno neɗɗo jogo téléphone mum tan ha yi estati ceerno Mody ni waɗa rip yo Allah yurmo yaafo ceerno yo Allah yurmo yaafo ceerno mum ceerno te esare ni ɗum ɗon buse mo waɗata o hande kay leñol ngol wallahi ɗo ha Gabon France ala mo wattama estati hande sa maayi ceerno Mody hay profil aji ma waɗe ne hawni ceerno manda saɗa ƴewtuno ɗum Kalidou an ɓuuri yodde profil an ɓuuri yodde rip Kalidou te armi haalama hande wonko kalantumami hande ñagga ɗum ay ñande Allah ittuma ɗo hay so aduna gasi profil am kam an tan mbaɗami hen tumami ɗo to sa maayi photo ma tan mbaɗami profil non ko exemple tottiranmi tan an ɓuuri kam ɓayde Kalidou est ce que aɗa andi ɗum ceerno aɗa andade international an ɓuuri yiɗede est ce que aɗa andi ɗum e gueluji ma ɗi miijo hande sa mayino tan gueluji ma ɗi relaxé maɓe ala gasata Kalidou bandira ɗum wonno émission mana miijo tan Kalidou mi nannuma e guenal yimɓe timeyam no mbiya kam ceerno Mody muñ wima almuduma moƴƴi almuduma moƴƴo yeehi te an sa yeehi ma tan joni min kam mbaɗa wawi duwa way an Kalidou min somi yeehi hande ko perte ma hay uluwallaw ma ɗiggani tecca ay hande sa mayen ay ɗum ɗo caat aɗon ko waɗantuma mbaɗa émission o ɓe mbaɗa hen ko photo ceerno Mody ɓe mbinda hen coupe hitade ko an watte hommage e Piindi TV on ɗon hommage yawata so Allah lamɗo jaaɓi on hommage yawata min ɗum tawi mi yewnata Ganndal ɗum tawi mi yewta Ganndal min Ganndal ñande ngar mi fotto ko Sérif Matar Tampini kam min jeehi mbaɗo e Ganndal way min mi yiiɗa Ganndal haydara way o jarama ba Kalidou ga moƴƴo Kalidou